rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hande ko nogase joyi e lewru maayo, lewru baɗɗo o lebbi tubakoɓe lewru joyi ɓuri ndu. Hande ko nogase joyi mami haaldir noon sabi Allah kaldiranmi takadi alquran, tawno Allah kam ɓuri andu ko woni ko e yimɓe ɓe, kam ɓuri andu ko woni ko e aduna he. ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ɗum ɗo fof kabaru sayi idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. siki tawi sayi addi kabaru, ƴewtinde bel kabaru o ko gonga walla wona gonga. ikrefti hen قبل أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمون. sigi tawi sayi addi kabaru, ƴewtinde kabaru o haadu mon yande yimɓe mana, si yahi ha gonga o laɓɓiti mana nimsiyon. wona ko sayi fo ummi kalanmi noon hakkude Mouhammad Mahfouz e gelongal. komi capata noon meɗe jeeya leñol hengol wiye dawali, te vocalam o meɗe yiɗi yo saradira, vocalam o meɗe yiɗi yo saradira e aduna he mana. mbitemi ko Mouhammad Lissoudine komi ɓi ceerno Soydine beeloñaga hakkude ñasante taƴki e Dagana e wiide ɗon min tumbi mana wuuro Jaam Jayre ngo, e minen woydo amen ko minen jeeyi woydo amen wiite beeloñaga. o vocal noon meɗe yiɗi yo saradira e aduna. siki tawi o sayi jasɗo kaddowo baddowo mana haalowo ko boni, siki tawi ene askina hoore mum e safalɓe, o fenat ko haali ko min capata hono mum mbimi o fenat grip, o haalani gonga, o fenat. sabu fulɓe gila aduna e dawi, gila aduna sosi, fulɓe heɓe goodi gila Yaman ha arti e coppi, ha naati leyɗele Aljari ha Maroc, ha yetto e Mauritanie. te kadi e nder tarihaji kala cosiɗo Mauritanie barbar en gonno ɗon mana e seɓɓe hunde fof wonno ɗon e fulɓe mana. ɗum wonno e nder Mauritanie, konnareɓe koɓe arɓe koɓe hoɓɓe mana, koɓe hoɓɓe nder Mauritanie te garanno idan gaddana rewɓe mana. siki wi wonde fulɓe ngala o fenata o huwat, o haalani gonga. meɗe yafno noon ngol konngol kalmi, ala ka takimi haaldirgol konngol so wona ɗeɗo penale ni hen. siko on naniɗi tan neɗɗo hen wawi jaabo taw yaltani mana, haalani ko fotani haalan loñol goɗɗo walla ko way noon. haaldiro kadi yo haaldir sabi Allah, yo haaldir ko rewata, ko rewi Allah jokki en ɗam. e si wona umminde fitina hakkunde loñi e loñi, walla hakkunde hodduɓe walla ko way noon. tawno hay siko goyi ko haalama wiite pullo arani capata arani, kono pullo capata heɓe jiidi yumma e baaba, pullo capata heɓe jiidi jukku, pullo capata heɓe ndesdiri, pullo capata ala koɓe baddani. so tawi noon sayi ummito e ladde, kara muɗum ba Allah harmini firtani haydara sigina haala fulɓe. kala capatu mana gonɗo capatu pire mana andi ko capatu firti walla andi ko pulago firti, wona ɗum haaldirata. sabu hina andi fulɓe koɓe rimɓe mana, koɓe yimɓe moƴƴuɓe mana gila aduna sosi noon heɓe naareɓe arboɓe heɓe jiidi. te fulɓe fof koɓe arboɓe boom, ko ɓuuri ko sellu mana fulɓe fof koɓe arboɓe, pullo ko arabi. ɗum capatu fof ɗum andi kala joguiɗo tariha mana. siki tawi noon sayi mbala fayida mana jooɗi hin windani o mata hina andi tarih, mata hina andi ɗo tarih ummi on Mouhammad Mahfouz on mbi toon. anani o vocal noon jiɗmi ko kamɓe Mouhammad Mahfouz yo nana ɗum. sigi tawi kala mbo yenni ɗum walla kala mbo haali haala mum ko pennowo yo jagginno yimɓe fof noon, min de komi capani mbi ɗum. de mbitemi Hammet Soydine komi dawalinaji yo o vocal caradire ɗum e aduna hanan ɗum hon fenat huwat. o haalani gonga, o haalani gonga. mi haaldirani ɗum ha wala o wele pollo,
mi haaldirani ɗum ha wela jolfa ha wela goɗɗo mana kaldirmi ɗum ko saabi Allah tan. Kala ko wona gonga, si neɗɗo nani ko wona gonga ina foti darade jaabo. eyyi ɗum noon kadi simi haali ɗum o fenowo mi haali kadi ɗum ɗon wattata ko neɗɗo yana yalta ha janggo jaam siko hawre cappato, walla ko way noon haala ko fotani haal, walla waɗɗum e audio yenniri woɓɓe taw woɓɓe ɓe aydara koɓe mbaɗi, walla aɗa ɗum noon welani nofuru nana neɗɗo hin yonni loñolo no wordi. oɗo Mouhammad Mahfouz karmuɗo tan mbo Allah harmini ɗum, hayso neɗɗo ƴetti ɗum, so neɗɗo haalani ɗum fof mana hin jogui hen droit. e si rewta to inde safali ɓe fof mana safali ɓe fof jiida. wassalam. meɗo salmin noon suudu men Sibou Mijoji, meɗo salmin dendagal ɓiɓɓe fulɓe.